Dala ɓe fo baba assalamu alaikum. Assalamu alaikum. No haifi awa Misalni on salminago islam awa ko ɓittare eyo ko tawi ko Allah muuyi ɗon eyo fotino hayna ɗum ko min metti haynude awa mi mari sonnaade gooto eyo awa ɓenɗo ni hande hakkunde ni Allah ko kay bele ko yimma makko koto makko ñappani yimma maɓɓe sambu ɗiɗe salo ɗon mi woni min ɓen kam ene ya sambu ciyaɗaɓe ne ya sambu ɓittare wona mum simi yaltayi miɓe anndi so yaltayi miɓe anndi joni haray nden anndi ɗon no ɗon mi toyi noon Allah annabijo muɗum o si tawi Allah yeɗimi jango tawi ɓa ko muuyal hokkura mi sabu ko heɓa hara puri an koye suudu an yalti hara puri an gon ko suudu an yalti ɓamɓe feltimi maayi eyo awa ɗon ɗiɗi ko waytorte kon fiika ko faggitorte kon alhamdulillah rabbil alamina eyo awa ɓeytumaro mi arno ka radio ri ɗaami hawde ɗon hemi sectaru bari o noddi on leñande jaabiɗa moƴƴa ya joni ɓe hokki jaggo konakiri mi wawi mi tawi on kare fof ɗon konto mako ɗon konno makete ɗon ceerno souleymana ba konto iwru ɗon ko kare fof mum kunkure super petit kunkure konkore ne ɗum ko mo feƴƴi tamagali o ko gani tamagali ok oui hooloɗa mo feƴƴi hoolo eyo jumbi ɗon pomol ɗum kare fof ɗon ɗon duwiyete kare fof kunkure ko toon seni ɗon iwɗon ni eyo ko toon mi iwi yo yewti e jaam on yiyata woni mi yiyata woni kam on ni duuɓi jelu wonimano duuɓi nayyi on daari noon fii mum alal mi natno wummude e laamu sac lasana konte yo ɓe pale ɗo ɓe bonnami gite ɓe saaki gite ɗe ɓe saaki ɓeɗo ni hande mi yiyata hay pellum sutaki wakka wonɗa ɗo so hakkude amen sutaki eyo de awa Allah wurtu moƴƴinde Allah mamina hay koko ɓe saaki ɗon ko hay neɗɗo sabu yago ko laɓutani ɓe memata hande kay ɗoyi mo Allah ɓurtu moƴƴingol nani Allah mamina joni haray eyo mi ari itoro on faabo ɓeɗo ene marima tuure no heɓiga chance moƴƴe moƴƴe wallu gollam dorigi ma faabo wallani awo tomi radio ria tomi iri eyo ɓe noddi tawa tambonduɗo on no yiɗo ka biro ɓe yiɓanimi taxi moto ɗum ari hawƴanimi ɗo joni taxi moto ɗon la awo ɗon hay koɗo hewtimi ka moɗon ga eyo mi tawa on fi sabilillahi ali rasuli Allah ɓanta fi maɗa ɓal ɓuri ni amin Allah ɓanti fi maɗa goy awo ya wonde e baki goy eyo Allah ɓanti fi maɗa Allah waɗi baki maɗa kono Allah ɓe waɗi kadi Allah amin ɓay adnan eyo kadi Allah nabi mum Allah nabi jarna fi dawsu Allah amin ya lumina ko ɗagga sirata anima amin ya rabbi komi ma amin ankan adna ɗo kam eyo Allah ayi baki Allah waɗi baki kono woni ɗum fof ni Allah awo baba mbiɗa ɓitti nene mariama sambu ɗiɗi an isa e ma yumma ɓenguma eyo ɗo suudu wotu sambu ɗiɗi pet mi ɓittare wano awo baba yo Allah ɓurtu moƴƴinande haray ko seni ɗon kon yo Allah newnan min mi wawa ittande on ande Allah mamina haray ko mi woni ɗo ni mi wawata fuɗugol minna mi darnanay on suudu hande ko noon tini ɓayɗo ni meɗen nangi fi suudu ka meɗen timmo meɗen darnade miskinaɓe tawata yumma en kadi ɗiɓe maɓɓe ɓen tato noon ko feetuɓe meɗen fuɗɗani ɓen ɗon suudu men lannal tawade meɗen kippinanoɓe ɓen ɓay ɓen ɗon kadi haray no hattugini e muɗum haray ko si min lanni darde ndun ɗon suudu hara min gayni min mankani min ñappugol ngol min commandike baafe ɗen min naɓi baafe ɗen no gasa min hetta e tenen min naɓi baafe ɗen joni julɓe Allah ɓe walli min min ñappi sundu haray inchallah min waway haray yawgo kadi miɗen fuɗɗi jamiu kadi ka meɗen daman ɗo himeɗen fuɗɗi julirde min ɗon kadi min gayni darnude min crépi ko woni min ñappali min sokali
Haray ko simi iwri timmo mi gayndo mi yedama mi lannitike no ngasa julbe Allah be wallitola mi darno hasko chambre goto e salon mi fodali on hay e hunde no way kadi wadde joni o émission mo no waddude modon do haray simi holli partenaire be ngasa go no wayinde Mariam mi itti zakkaji andi darana be do suudu kambe to mi yahay to mi darna be ala financement on nyibiki kono do hunde be wata football on sina ni gol on berko sen donc yo Allah ko min kutta wata meden muyana menen kadi wonde sabu hebo ngaray ko wono na Allah maamina kono ma keto do ngol Ceerno Souleymane win eyyo Ceerno Souleymane ba Ceerno alhamdulillah president concours eyyo de mon inchallah ne pas de souci haray ko no wonde musibe on de sibu d'assistance humanitaire d'urgence ne welti mo yame de jarni murad mo juraray ko no woni pigi din fo ko arkise baba parce que continue ko joni woni commune nuli be wala nan o retrait di mbudi do haray ko partenaire be amen da kibe kameden Amerique haray be wadi to mojo bere ne be inni lammi be inni mojo bere ne solidarité Mariam Touré ko sonnabe tawata tuma wotuma be ittay jawli be addana lan e galdo be juwiri mi mojjere be sinki mojo bere ton kambe sonnabe be Amerique ben do ni be yaay buri be temedere c'est 109 personnes actuellement ils sont 109 membres mojo ko temedere e jeenay temedere jeenay himbe ben taw ko jonde tati wadi gila be sinki mojo bere nen haray ko joni be humpitila wonde mabbe sinki de mojo bere be wattila nder ton be ni mojo bere nen ko fi ettugol jawle addana lan non seulement min tigi Mariam ko mi hutora ka be ngure an ko mi wada faaleji andin hara hunde mi ma paaki haray mi hebalo mi goldira miskina be be juwiri lan joni mojjere wonde ma hibe addi jawle haray nder didin jawle ko be addi e nder on $1000 mo be addi don haray ko joni tati woni ko hebi joni haray mi etti don million goto haray ba on hewti do maki ala fi nafakka do yo yiltorde ni ba mi hebal fere haray mi wata fudugo mi darna yon hande haray hino do million goto e hore mum donc Touré tine baba 100 000 200 000 300 000, 400 000, 500 000, 600 000, 700 000, 800 000, 900, 1 million. Arayno do million goto. Ko solidarité Mariam Touré wontirbe Amerique sonnabe be tanti jaari woni ko ardi hajje ka jottuda laba. Aray kambe woni ko yewtini min buddi ko teddugal e mon joni non kadi yobudo din do nani. Anan itwe Allah barkimani din amin baba Allah barkimani Allah ko amin Allah wadi jabe man Allah jabe goli baba amin ay tanjando an sore sa kumaro sore na tu ay tanjando an de il mari ma tuure Allah barkimani Allah ko amin dan sabu bom amin Allah dan sabu bom Allah dan sabu bom amin Tadi Allah patun kalau milian aku bilang aku mungkin Allah wadi tak aku amin ya Rabbi Allah bantu firman amin ya kalau bantu firman urin Allah bantu firman urin amin ya Rabbi kalau Allah bantu firman urin amin ana de jian tu firman amin Allah kelum basira jangan ay kala firman partenaire ben fo ana de kijana tu ana de jian tu amin ana de jian tu firman amin he malore iyo Allah bi annabi iyo alhamdulillah rabbil alamin Alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah kaseeran alhamdulillah kaseeran min malikatu in bati Allah adla anda kama yadi in balbati anti adin anda kama walla ba Allah ni walla Allah bani misabu yono hande kadi daru ni ma okran ni ma ne ora eyo hasimi hebi don ko bengal jogi telephone tayi mi hebi pisi har no so no suma fala no dite ayo yalla partenaire be amen soda ngon telephone ala humpondira nani inshallah mi walla be soda ni lan telephone mina bay inshallah Allah anjara manan barka mo sita do dira ko jiwo mi nyira wange ko tirawa woni do aba mi jara manan Allah bakki mo nan Allah ko bakki mo Allah ko bakki mo amin ya Rabbi Allah ko bakki mo Allah ko bakki mo Allah ko bakki o ano amin bakki ni yala teddi bakki o yamu ma teddi bakki o yamu ma teddi Allah ko bakki mo
ala barki wala ala be barki ki mo Amin. ala wali barki mo ala be barki ki Amin. barki Muhammad barki Muhammad barki Allah min kula bitin ko bi kula kala jambo ala na be jet kun barki Amin ya Rabbi. Allah ke ma ila kuna la ya to bin baji me ya ko ma bin ya ko subhanahu wa ta'ala Muhammad barki Allah min fati salatu nabi ya ne Maryam ture gida Allah jati ya nabi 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 gida Allah jati ya istiwan ni miskin Allah bantu bima Allah amin. take Allah katin barki gida Allah itamin ande Amin ya Rabbi ba. karena kita ya belum yang kasih ya kan barki kalau yang Amin ya Rabbi. Rabbana taqabbal minna innaka as-sami'ul 'alim wa tub 'alaina ya maulana Amin. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqna bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana wa ni'mal wakeel Rabbana la tujigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka wahhab Rabbana innaka jami'un nasi li-yawmin la rayba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir Amin. Ya Allah tidak mula bagi modo. Awal bagi modo, bagi mana yang kami mau. Amin. Rabbana atina nurana rabbana innaka ala kulli shay'in qadir. Allah kosen awal bagi modo. Awal bagi modo. Masih Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqin. Masih Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqin. Kedua Muhammad, terhati salah satu ilmu andi ayat maudu ilmu andi aku pun ilmu janji ilmu andi pun andi awal awal bakimu memang Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban mati innama amru ijaratin an yaqulu kun fakun subhanallahi wa bihamdihi kulli shay'in qadir mati nafatana la fatan mubina يخلق الله ما تقدم من ذنبك ما تأخر في من ما تقول عليك يا أبي رسول وينصرك الله نصرا عزيزا ثم تجاس على عبادي أني فإني قريب مجيب الداعي جادني فليستجيبوا لي فليؤمنوا بي المديون الآن جاب الدعاء سبحان النور فإن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ثم تقرأ في بنا نصر من الله فتح قلب المؤمنين سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله صلى الله عليه وسلم Nabil ya so mi wada buddi habbe mi habbana no wodi ko natta on konkure mi yabi ko moto be patu mi yabi wondo ko moto si ko do mama yom to ko na mi yabi tawla ila bana mi moto awa habbe no taxi moto jame on natta aw ara on don anda to an kasita woni me fana mo yago yetta on nani Mesdames, messieurs, ça fait plaisir de rendre service à nos papas, à notre papa. Mesdames, messieurs, prenez bien soin de vous. Bye.